Suuratul Maa'uun. Al Maa'uun, botorteeɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Ara'ayta alladhi yukadhibu biddiin. Yeli ka a yiina on mo fewnata warjiteeki. Fadhalika alladhi yad'ul yatiim. Nden oya toon maaɗa on mo ndinata yatiimeejo. Wala yahuddu ala ta'amil miskiin. E o solnata dow nyaamnugo miskiinjo. Fawaylun lil musalliin. Nden bone woodani juulooɓe. Alladhina hum an salatihim saahuun. Ɓeen hamɓe ɓe wooytooɓe ɓe acca juulde maɓɓe. Alladhina hum yura'uun. Ɓeen hamɓe ɓe ɗo ngiina. Wa yamna'uuna al-maa'uun. E ɓe ɗo kaɗa botorteeɗi.